o yiɗi noneji fulɓe il faut ande no leñol men ngol didori. C'est aussi que ça. Leñol fulɓe ngol honno ngol didori. Voilà, e nder har feere maccuɗo nde ina sama kala parce que so yi yimɓe jippiri duuɓi temedere yo ittu koyente maccuɗo e ronku parce que justement ko har feere tiiɗunde mais ko har feere men en fait. Donc enen do ande réappropriade onde réapproprier nen il faut janggen taskitoɗen ɓe ko ndu woni maccuɗo tigiri. Voilà, parce que hay la matière Fouta Djallon maccuɓe harno mari place très important nder ton joni taari kala ko jeeya taari kama ɗaɗa jangude en fait. Voilà, ko sa jangi anda est ce que ko bon est ce que so ala ko woni mauvais par définition ko woodi koko a mawninaki ko woni koko a toppitaki woodi ala ko woni moral ko neɗɗo inventata moral ingol ɗo no moƴƴini ɗo no boni ɗum ko heɓɓitare neɗɗo ko woodi ko woodi ko yimɓe ɓen tawon tan ɗum ɗa jippina ɗum ɗa. Voilà, ande honno leñol men ngol didori sen andi ɗum ɗon e wawa avancude ko mara ƴiyal dartako squelette leñol ngol ko ɗum woni ɗum structure leñol ngol te kadi structure ko fuɗɗori ko ɗiɗi fuɗɗori ko ɗum so tawi Fouta Djallon ko hoore Soria e Alfaya ɗiɗo Soria e Alfaya so yehi Égypte antique ɓeyne Osiris no Set e Horus so yehi ka Bible ɓeyne Jacob e Ésaü so yehi ka européen ɓe ɓeyne Gréco Latin so yehi ka nder jantol latin ɓe ɓen ɓe inne Romus e Ramilus ɓena Romus e Ramilus. Donc kala ka yarɗon on taway ɗiɗi ko ɗiɗi fuɗɗori hay ka jantol fulɓe ɓe ɓenna ko paykoye ɗiɗoye fuɗɗi wolde pular paykoye ɗiɗoye fiyande mbaɗi paykoye ɗiɗon fiyande ɓen ala paykoye ɗiɗon fiyande ɓen ala payko gootum